production de Yella TV.
Salma naam on joɗɗa on jooɗin julde eyi ɓangoɗa ko sudde ha ayi mbiɗa haɓa subduɗo haa ko jawwe affaire jam en fini kay mawɗum ni mawɗum ni jam tan ya noddata no mbaɗi mi komi lortino tan bolli noddanoma kay mara cuɓen ha yimi gacci kono mi kaɗani ɗum hati kam noddudem ala wallahi mi ɗala mi naftun tan leeli gari koko ñawli hay bottari ko an yonta ha hande a sagginani leggal ngal poɗɗa ko noddude babagal ar soppamma leggal ngal min kadi haalnino babagal yo win dikkiri yo ar fesnam leggal ngal minen cagguidirmi bottari aya haalninoma ɗum mi haalninomo ɗum kay eyyi dikkiri kam yiyani ɗum ɗo ni ko dawnoɗo mi anda arti mi anda artani so tawi no artimi joni mo fesi leggal ngal kam ɗon jooɗɗon ɗo min jooɗi babagal ɗen min ko mumnoɗo mbeɗani bottani yonti a yonti kay mi jeeya waɗan soppu leggal ngal cagginiren eyyi ne moƴƴi kay tawde dikkiri ko dawno ko joni arti gon kay jeew soppu leggal ngal ne moƴƴi ha maɗi Dai doi warga be wuro fof wanta jini jini ala jini jini kam jini gona kon kala ten jini hono joom galle ma ala no wuuji neɗɗan so ari ɗam ɗo ndiyam ɗum min gila galle mum ene fof ari a yettimama joni min mbay jimɗum ni kono noon min kam e nder o saaha affaire wadde galle ala no hakkillam kono noon minani ɗon wayni kadi komi goto min tan jinnade debbo o gonɗi kadi doole ngalano feewi jinnoon kam waɗa hunde seeɗa no won saaha waɗa dewgal teyan to gonɗaɗo a yonti kadi ka ɗi galle mawɗo min nanɗon galle kono wonɓe hewde wuro ngo kadi juwaɗu fof gara haaɗo koko mbiɗa ko ko yidde kono noon kadi ndikiram anga ba ko mbasa sokkole gonɗo ala ba yawgo ɗum yawade mari sokkole wona ɗum ndikkiram aɗa tampi gese banggue dallol banggue jawdi banggue ɓannuma fof taƴi baboyam ay ɓiɗɗo moƴƴo darino jinnaɗo mo jurmo ɗum tan bottaji keeri gogol ma yiɗi sagginde mbimi mi soppa joni gartuɗa ala baba amadam yiyatama aɗa soppa leggal dikkiri accuɗi soppa sa soppi ɗon leggal so yimɓe birtimo ɗo ene jiima aɗa soppa leggal holko ñigatemi a haali gonga aduna kam yimɓe ɓe kewani haalde koɓe laaɓa an mbawi wirtade ɓe mbiya ayo ɓiɗo kuuɗaɗo bamum soppa e mbiyeɗo nangue kono noon dikkiram ɓanduma taƴi aduna o fof ne seedi gollal ma ala baba accumi soppa leggal ay ɓiɗɗo so moƴƴi darima ɓerde jinnaɗo hecciɗani mum ɓerdam ne hecciɗe ma accumi soppa baba ya jooɗo pofta naam salman ya jooɗo pofta salman ko tampudde wallahi tampudde ko tampuɗa yam ko ɓuuri ɗum est ce que o ɓiɗɗo ko tampuɗa yam ko ɓuuri ɗum hewde baboyam tan mi dikkiram an yo moƴƴere
amin nen ɗon tan ɗum kam ko Allah waɗat ko Allah muuyi heen yo won fof wonata tagore ɗi fotore moddita tan ma o min jiɗɗa o kadi ñañaynima ko mbimami ko ko woni hakkillam tan goɗɗuma heewi an gonɗa ɗa yonti te kadi ɗum ɗon nen ɗon aɗa andi an joni ka ɓi galle mawɗo min ko ɓi galel aw Ni kay sa yiɗi tan wawata tan an jiɗɗa resta fof. wallahi mi añani ba ɗo timmu kadi ala fof ngakkema kadi sikki jikku moƴƴo kadi jinna ma ala ko ganduɗa ɗumen nam ɗum e heddi tan kono mbimani ni e ɗi galle mawɗo immade e galle mawɗo ara e galle ko jomiraɗo de ko tettu ɗum ko waɗa no hoddira amma on min kam hande ene maɗa tan so wayri ɗum sahane haalano ala yi a fatta gammiren kam ayi hunde ne yeewi ni ko fara gammiren kam Ala jarano premier. ara fara gammiren mala men ɗum noon Ala ko wiya han. farwaji madam ma ham kosmal nen ɗon jara hen salma hen ada jaɓani fadde Ɗum de jarani. ala yi a ñallani kay sakko sam nen jara hen kam jara moƴƴo noon ada jaɓani faddata hay kam malla ñallude jam yaran nen moƴƴo wona fulɓe kañumen saa fof herto Moƴƴi. e Walla mi yehi. jama ñalanoon min ha yeewi Añal wonde tawgi maari. may on jarama yi aduna dini yomani min oɗo wutto kadi oɗo no way waɗi ɗum gari an maygal ni ara ɗon tampuɗum komi goto wutto mi yasitan dewgal te min mi waɗani ɗum hakkillam jomiraɗo noon ko ɗo yaro kam jakini kam te kadi waɗi koye toɓo ene wawi toɓɓe ene weeri hen ha ɗo joni kono Seydina wallahi duniyaɓe tenne aɓena say mo kilin bina say mor keɓa ala haajol a banta bana few ñinata tan ñeela sonde hay maçon aɓe bana tabarikalla salamu aleykum maaleykum assalam e jeeya ceernajo no mbaɗɗa jam tan won bisimilla jooɗo aɗa selli tabarikalla mbaɗɗon liggey tabarikalla galle ma waɗi bisimilla bani bisimilla mi nani haala ma e wuuro he wallahi kadi ɓe mbi hannde kala jettiɗomo golle mum fof pewat gati a nani haɗa kala on de mi nanima ay min woni Moro Konté Moro walla mbiya Cissé Moro intelemo Cissé Moro ila haajo banta haal haaju ma gasi eyyi min ko jam ɓoɗo addimi ɗo ko jam tan addonma ɗo ko jam tan arata ɗo ceerno innene noon mi haali min mbiten ko Cissé Moro aw Cissé Moro Cissé mande muri Diané mande muri Touré mande muri Konténimo Maysa Konténimo Maysa pullo maari bisimilla pullo bisimilla min ko sara pullo mirin wallahi yettode o ba ko bade ba noon ko pullo ba so bari pullo pire pullo kerejo ko jam ala ɓeydi jam Cissé ha mboɗo yiiɗi jawdi hannde ayi mi anda to gimmiɗa jalango holli kam ɗum gila arani min mi yi foof ette mbiɗa wonde ɗo e fulɓe
ɓiɓɓe baaba men eyyi miña men hande jogii ko cabbi cabbi kadi aɗa andi pullo so ala nagge tan wona hay hay hunde hunde wonani kadi min ala foto mi yahani ala to mi aynani arani ɗo kay sa ari o ba haaji ma selli e joni jimmi hollede no dañimi jawdi wimi haaji ma gasi parce que ko joni joni jiɗɗa walla ko ɗo e semaine walla ko joni jimmi min kay so heeɓi ko joni jimmi haaji ma feewi tabarikalla mi hokkanima lekki seeɗa sa yeehi eyyi fadmi hokkuma ay oɗo ko bandi jinneji ayi andi kam jaani nagge meɗen wayata ni ayi aɗa andi kam oɗo kam andi wona jaani nagge meɗen wallay wona ko jaani nagge jinneji ski anani sa yeehi eyyi an haaji ma feewi ayi a waɗa hen ndiyam sa waɗi hen ndiyam tan a waɗe buɗeɗi aɗa yonka aɗa yonka aɗa yonka aɗa yonka ha yiya waɗa nguufu sa yo waɗi nguufu tan ay galle ma o eyyi naggal damar galle o funnage ɗo jara ɗon ha garta hirnage aɗa wisa ɓe wisa aɗa wisa e salade galle o ay kala ɗo lekki o yañi nagge rewat ɗon naata galle o tawa anda ni fi immoto tampama no feewi kadi ni yo Allah jarnu tampere neɗɗo dogi tan guila ko suufa wallahi sinno wonani sinno ko jibinono wuuri hande min ma mi tampata hammade samba e demba yero nayo kono goram won noon guura ko Allah waɗi fof ɗum yara minen noon ko nayi jinneji dokkanmami de a heɓat nayi ha heewa eyyi kono so Allah jaaɓi aɗa wuudi aɗa jogui nayi amma yi tan nayi yeehi e sa yeehi noon eyyi so nayi o ari kolse ɗiɗi e feccere aɗa adda ɗum walla gadda coggu muɗum inchallah a nani inchallah aha min noon Cissé mande moni Touré mande moni Diagne mande mi jampetake de gonga mi jampetake de a nani eyyi sa jampima kam tan aɗa yiya i ceerno somi ari kay mboɗo yiɗi hunde eyyi Allah waɗi mi heeɓi eyyi wallahi ha ɗo gadda a heeɓi kasi ay seede o sa yettima joni galle ma taw nagge goto ne daari sara damar galle ɗo kono oto wimo dande acco yaha waɗi ko wadde sondage omo daara aɗa jogi gonga ba haaji ma feewi wallahi jarama ko min haali a jarama feewi Allah jarama mi salminima e tabarikalla mi salminima jam fa alade jam fa ala jam fa alade jam fa ala ba kannira galle Cissé jarama fulori mo minte Umar ko jam ha Umar ko woni Umar yayam ko woni ko jam wallahi ma jam ko woni baba min mi yurmima baba kono noon baba so wona no mbami ni Allah haɗi han koyɗe wallahi baba mi maccirano dara guese
koto haalɗum ɗuma ko min fonno liggade joɗɗa e ɓuuɓiri ma addan ma aɗa ñaama baba kono noon en goppe juuɗe Allah tan ko Allah hamma ko ɗon poɗɗa jaggude ko wima ya naw ko a nawa ɗum min noon Allah fesat kam komin goto men ala koye sa yi noon aɗa liggo aɗa ñalle ndeɗo nani ko koye ɗe no mbayi baba wallay mamadani Allah ne seedi kadi ɗen sabu ka ɓiɗo kalduɗo ka bof kono kala ko gonmi wadde ma ngara tiññida hen ɗo kewata remir jonde remirɗo jonde noon so dañi koye golle ko heewi Allah mon seedi mboɗen dande ma heddi noon ka wawa kadi ɗuman duure mum ene andi min duure mum ne andi min e cagatagal am wallay mi jeeya sen kadi kala goto ni no ndiyam so laaɓani laɓɓinta alay saago min mbawa jibinde mum jaasa heddi noon tagude golle Allah min hooram ene wawa noon mbaya noon mi arti ha ɗo duuɓi ɗi goddi kono noon guurɗo fof maayo dañƴo basɗo ñawɗo celluɗo ɗum tagi gaccen junggal ayi won tagaɓe guila aduna o diida won tagaɓe ha maayi jibinani won tagaɓe ɗawa haqqillaji won tagaɓe tawi guurdi tan ko lelde sen jiya ladde ma balle sen jiya tarode ma balle sen lowtomo ma balle Allah waɗani ɗum mi an waɗanimi ɗum ko boffugol koyɗe aɗa wonde haqqille ma aɗa andi ɗum jaata en jetti Allah Allah subahanahu wa taala kala ko waɗanma e aduna yetti Allah sabu hay goto wawa waɗan ɗum hoore mum hay ndungo joni sa yin toɓo e ceeɗi en ndematama ceeɗo en ndemani wonno sen jabbi Fouta tawaɗani Allah addi moƴƴere mum goto fof awi eɗen gacci junngo Allah ɗum ɗon en goppe junngo Allah Allah ko moƴƴo tinno worti hande woto haqqille ma dur ha aɗa miijo wonde ka boofo so Allah gayni gasat so immade so aduna gasde so balɗe gasde kala ko Allah waɗi ma mende o gayni tinumaram ganda min mi accani haqqillane maɗa sababude ka boofo mbiɗa andi ko Allah waɗi ko nden noon tinno sippiri ɓerde ma no fewi no fewi no fewi an noon hande a juumi min fewi mata umaram oro way baba sa yi tan ɓe woyira ko kiƴamen fof nana dawa en bande illa min noon ɓen jooɗi ɗo en ɗo wetu oro baba oro way oro waynani السلام عليكم سونينا نبدا تامبر الحمد لله يا ترى الله تبارك الله مودو ما شاء الله يا ترى الله كاي انغا مير كوندو ايرنا لكم اي كم جدي لك صباح جن جورا ngenen ko yaran يا كم دون نوري gila su gun suba dum no ni muy ni ko non yarani ndiyam dum ne wadi an sa nyaay ma yarta ni yarke adiyara i joni an baadi nyami kosam mudum ko hamma yarno dum ndiyam mudum comme jagguno tan liggey gallude mus tan ala wala hana day hatta woto dum wattu non woto dum wattu de e tan biyata sum rungi ma batta ko dum bonti ala ni hatta wona biira ko hande haadi bismillah ko hande haadi so tawi wonde non dum non beni ngudi joge ma yewtere yewtere nde ko yewtere jam kono kadi ko jam caɓorgo seeɗa a faami jimmi wiidem koko gonɗa e dow mum joni o ɓuri manque ɗum famde yimɓe tan yahoɓe ni ene jaa tan ene jaa tan ne garta soɓe jettima kadi soɓe jooɗima a larta kam mboɗa wadde ni aɗa lerta ko rani ko natina ko ɓowli ko gandum de yimɓe arabɗo ɓe mi anda ɗumen so wona sababu ɗum ɓe andira fof seydama ɗum so gari jiɗɗa e mbiya mi wiyani ya riwɓe mi wiyani noon kono woto lertanɓe kay guiri ha moƴƴa kam joni somi darani holno mbaɗen mbawgal woto wanni woto won noon mi hay batti mi waɗani kono mbawi dardude kamɓe ma ko an addiɓe ɗon sowona sababu ɗum maɓe gartare galle ha ko mbiɗi yeeɓe jimmi noon ko haalandema gueɗel gotel ngolɗon soɓe gari ɗo ngolɗo sa laariɓe
a waɗi ni a natini ko ɓowɗi natini wonani ko nawmala kam hoɓe maɗe ɗum kam sagita ɗum wiyaɓe kala galleji mabɓe min kam min gata ɗum wiyeɓe hay soɓe gaɗo kala feɓe jooɗi ɓe jooɗo même tan haɓe femi wonnaɓe ara e merci soɓe gaari ɗo a wawa lardini tan min o mbatta hen haqqille mi wawa darden mone an tan wonde e galle ka haala woni haalma kiram tan gonɗuɗa an kiram kecciran kirta an on jata nder waɗa hiiriya toon ko mbende holko mbaɗe mi hirat par ce que ɓernam nden taƴa ɓeyrama taƴani min andirama ko bonatawani mbi waɗa ko boni mi meeɗa yirudema ɗum mi meeɗa nanirtema ɗum adno firto kara yii kono noon no jiirumi tan ya garta tan eɓe jaa eɓe gartani haɓe arde galle ma wona ko galle ma ko an jeeyi mi hattaɓe arde ɗo saabu gari ɗo mi daraɓe hannde mi daraɓe jam joni wona ko noon mbiɗa kiro ko ɓuuri bonde wonta waremi haala ma kaltir kan haala mbimi ya a ɓooyi ɗo wadde dikkuma baba galle sen nafanno baɗaɗo moƴo jotto koye galle ren degmume ɓesmumne yewtude mum kono goppa galle ma jaaha yimɓe wobɓe sa wone galle ma ɓowna yesso sa yalti damar galle jala ala sens somi yalti suudu to mbimi ɓennum wawa konngol somi yalti mi tawi mbortonam kon jarani kon jarta sa illuma jooɗoto jooɗo jarna bottima an ko nafata koye woni janima ma ɗummi ɗo haɓe kewa somi tawtiɓe ɗon dara ko wonanma hen bisimillahi eɗen kuufi mbimi Oumar aɗa ni wonma ni nenna baba nden hitande taw ka gargajo e gan sanga mboɗo wonde nema mboɗo arti guese hedde beetede o ɓattinimi kaɗam ko ɗon nde o ƴetti cegalal o roni calmeji o fayi ɓokki ɓulel goomu omo sokkoya hirali galle omo regginma on saaha aɗa daggina yaadu ñiiɓani jaɗen toon ɗo sokkannoɗo guneeni mawdu saarimo jomen gese fof jii guneeni ndu saarimo ko jooti o yani ande kadi ɗum nannguma ngol corfol noon hedde nene ma min mbaddi hen duuɓi eɓe safre e mbi wonɓe safaro so tawi sa mofta ala wawalade amin caframo ko juuti duuɓi tati nayi nder nde sanki keddiɗa e juuɗam min hankkadi sowona hoddiɓe e bandiraɓe goto fof noon waɗi hen so Allah mbawka mum nde wonno golle Allah ko noon tan accirte Allah waɗi noon andumi on saaha no ɗum nanguirma ni koyɗe ɗe samana hande jasta janggo ha koyɗe ɗe morli wonti mboofe guila moftuɗa faade hande noon min so Allah resani debbo goɗɗo guila nene ma yalti aduna nde tawno nene ma won foddeji kewɗi min mbadduno waɗi ɗum saaha mi ronkanno hirade nene ma ya galle bammum rondo cegalol cammeje walla butani adda sokka waɗa hirade nene ma suuri kam no feewi kadi mbiɗa andi min wondiri mawgal ko samba ko soyata so balɗe juuti mbiɗa andi wonan ko immade walla wasde immade kono mbiɗa andi Allah soynta hen tampere nde ko jiimi aduna min meeɗa wonde gujjo min meeɗa wonde penowo guurmi tan koye ƴiye mam kono nene ma suuri kam no feewi an noon ngol ɗo ɓofɗugol so Allah addi ɗum tinno a tinno woto woyru ɗum ngeen wiite ka yawni Allah woto hewan Allah e hunde en jetti Allah e ɗum ɗon min no mbami mi dañi duuɓi womo dayani ɗiɗo duuɓi umaram caggal hande woto jumre heeɓe ha miltoɗa kam bofara woya mokko guttin Allah teddugal baba jarama Allah jarama min mi meeɗa andude mbiɗo wayni kono ko Allah jogui jobdi yo Allah yom jobdi amin yo Allah hokki mo jiɗɗa e amin baba no nenam ɓumniri ɓerde ma ni mami daro ɗon mi ɓumnira noon ɓerde ma hayno gonirmi boofo ni kala suba mo pimmi mami yaha mi raddoya garage mi addanma ñaama yo ɓerde ma ɓuum baba wallahi joni bonande Allah koko hamma ko heewi so Allah haɗanomo hammati anda tawno galle o wayini a yii caadi galle ñanden tan hendu nduɗo no ari liɓi ɗum sa yi liɓi ɗum noon ko sabu koyɗam nde so woni no hammede ne darino miñamo ne darinoɗo hay somi ala koye mo walle wonen goppede juuɗe Allah aɗa yaafo aɗa yallo aɗa wacci hakke mi hakke ala ma andane hakke ala ma yo Allah jaam amin yo Allah suso amin kala gonɗa yo Allah hen sabu neɗɗo ko andi andirma e amoɓe ɗen dañƴo ɓafde yettima hofnuma haalama ko regala fittode ma ñande o wawi fof oɗanma umaron yo Allah yoɓe yo Allah teddimi
yalla juuni balle moƴƴini battande